بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين أول يجب على المكلف تصحيح إيمانه ثم معرفة ما يسلب به فرض عينه كأحكام الصلاة والطهارة والصيام ويجب عليه أن يحافظ على حدود الله ويقف عند أمره ونهيه ويتوب إلى الله سبحانه قبل أن يشخب عليه وشروط التوبة الندم على ما فاته والنية أن لا يعود إلى ذنب فيما بقي من عمره وأن يترك المعصية في ساعتها إن كان متلبذا بها ولا يهل أن يؤخر التوبة ولا يقول حتى يهديني الله فإنه من علامة الشقاء والخذلان والطمس البصيرة إن شاء الله amma hala e der deftere bangal dewal Allah di wonno bingil adama so tawi andani Allah subhanahu wa ta'ala hay hunde wonani adama di wonno Allah tagirani bingil adama hay hunde so wona ngam rewa Allah jomiraado yo ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun kanko cerro men wala usbani e der deftere ha bangal mbawen pamde mbawen hebde no eden dewira Allah ayo wi bismillah fa inna Allah arrahman jomiru men hubtadin arrahim jomiru men de hertaninde wonande jolbe tan to la khar yalla be diro meende ala sayyidina e hore je men gardi de men biete do muhammad wa alihi e kore je mo sahabi sahabaa mudum amin ya allah jabu du alhamdulillah jetto de godini allah denna ko yete jetto de fotabitani allah subhanahu wa taala rabbil alamin needo e windirende e wassalatu jam wassalamu ikisal ala sayyidina ha joni won e hore je men muhammadin biete do muhammad خاتم كانكو محمد كانكو وني تيمودي النبيين اي النباب دي وامام كانكو وني غرديدو هوري المرسلين نلاب دي اي دفتر دي فو اودي مايرو دو ارتو فو دو اي تيمودي مايرو دي حال دو بنت دو مغاندا كيلي فادو ديوال الله وايما اي دو مورم ولي وني با حال دو سو وون غوركو سو وون ديبو اي اولكو ادي فوف او فو دوري كانكو فوف اول ما يجب على المكلف adi fofo ina waddo e dow kellifa dow kellifa adi fofo ina waddo e dow neddo so tawi hellifa mata sayhu ko sellinde imanini e imanagal mudum woni imanagal mudum e ko andirta Allah subhanahu wa ta'ala e sifaji mum to gon nande Allah subhanahu wa ta'ala o e sifaji mum tabintinande Allah subhanahu wa ta'ala ko tabintinani hore mum rewtande Allah subhanahu wa ta'ala ko Allah subhanahu wa ta'ala rewtani hore mum ma Allah sifori horum e inde modum e sifaji modum fof na sifori horum ne tanke juldo o sifor wonon Allah ko alda e wadde hen e tawil e goddo dum woni summa ma'rifat ma yuslihu bihi tagal dum non o anda ko o moddinirta arba'ainu farillahi bi Allah subhanahu wa ta'ala fawi e makko e kanko jiyara Allah o wi ka ko wayno e ahkami nyawaji as-salati jundo fof ina foti andude e ala hali jundo andama jundo hali moddinirede Allah sarbi yeji dido ko dum sonati e jundo ko ni kana fe kirde mo walla dum do sonati e jundo ambo gon dum woni e al hali la balo Allah kiti la balo nyaaw Allah hiti la balo wadite wasiyam e walla wasiyam kani e korko Allah kiti modu haje ina jeya e jikkoji moddidi cernaji o yamiri men wa huwa yajibu alayhi inna wa kallifado qulu ay yuhafiza ala hududillahi li arayna takiri alla alla yettedo o yotto hen hatti baabu ko alla hatti mako hatto hen hala o waso yettade e alla subhanahu wa ta'ala e hadi mako wa yajibu adaro inda amrihi nokkudo e alla yamiri mako wala hadihi o reento dum ko alla hadi dum e mudum tagal dum non to tawi ne anke yani e gofi ويتوب أتوب إلى الله خير دي الله سبحانه وملاب الوادن قبل فأدي أن يشقل لي الله تكر عليه من قدم يحنقه
to wondo Allah ko tikki e neddo hippat bernde modon yeta ko moddi famata ko moddi yo Allah subhanahu wa ta'ala dan washoro do imanon to buwe odo wonno to buwe Allah noddi dum fewde e deftere nde e Allah haali dum e ayaji Allah wi atubu ila Allah ayyuha almu'minun allahum tuflihun wadina ko goddo ya ayyuha alladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha tobe tobe wala ko ruttade fewde e Allah subhanahu wa ta'ala wadde cerna do wi sarbiyeji tobu bu yanon annadamu ko nemsude ala ma faata e dum ko jaddi sada e muwi tobe ko mabnata ko atubat e mu ay animta de mudum wanni yato e anniyade Allah yauda awanta rutto an ne ko o ila dambil fewde e bakkar tima e dum bagge ko hiddi min umrihi e gurnam mala ina jeyan ha joni di tobata nde sada wonno e bakkar o an yatro kal maasiyati sa'atiha sada wonno e goofi anda ko goofi do gandirda ko goofi do litinda de jalta e didon goofi sa tobi Allah subhanahu wa ta'ala yafuma wata awinon ko ha mi mawna ko ha boya ko ha jango ko ha balde bi ataake e o bidano an yatro kal maasiyati fi sa'atiha in kana mutalabbizan biha so tawi kanko jiyat Allah on de cintandi dum do ko bakka dum do majjan dum ko gogol Allah o jibondire mo dum o yalta e on wakkati liden wala yahillu lahu daganta ko kelli faa an yaxtara do ne cinta at tawbatu tubu boya e ne danki wi'a ko haami mawna ko ha boya ko haami resa ko haami wadde ni ko haami wadde ni ko haami watti ni wi'ata ke andade ma yata kala do Allah nili asaiga arfi tanuma ko dum on de jaarata sa da yahanon yata wada yaadi e dina kibba yo Allah okkumele ولا يقول وتكن كن دو او وي حتى يهديني الله الله فينا نك وات ول افاني كو بكار وندا كو اي كو مياني غون ليدا ارتوب يا اي كاتشي كام تان دي الله فيني كام فوم فيوار غونغا دي الله فيني نيب فوكو دين فيوار الله حاجه ناني نيب فيوار نكاي فيوار كون نون اي ات ود سبابو dum sabbi annabi wi nangi e gol baden sababu bu hoode e heboro caggal non mbaas waqtilo e ko mbaden ko mbaccelo dene Allah subhanahu wa ta'ala dum wadde wata neddo wala yaqulu hatta yahdiyallahu wata neddo wi non sabu wi non de fa innahu nudum min alamati ko e mari tagu mais ashaqa in yaadde hore wal khizlani e velndede woni montede waddan fil basirah e milkitede e basirah woni jiide e ittede jiide bernde yiyata ko moddi famata adandi wadde bakkati boni kono bori bonde e wadde bakkar fof ko wadde bakkar wadde bakkar taw jinaani ga wadi bakkar inshallah eden kaani heewi faraade o do nokko saggal dum gartan e bangal imanaga gal saggal joni ko annabi sallallahu alaihi wasallam haani e imanaga e hadiso hono no ardan non inshallah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka الحمد لله رب العالمين هذه اريهن احاديث كبرادو اي جبريل النبي صلى الله عليه وسلم وبي حديثو حديث جوت ديونه امام هندن اي انن دو موي دل غوني على حال ايمانا قال حديث اونر دنجني جدي جدي تاتي دي فو ايمانا قال كان هي اسلاما قال اي احسانا قال حديثو ادي اي دو جدي مو انن نون كو ايمانا قال وني كو موي دل وبي وجدنا له يسأله ويصدقه من حاوى معوضه وما نامه وما قومه قال كان جبريل حالة قال أخبرني هم تدمن حالا من عن الإيمان كو يتيك إيمانا قال إيمانا كو يتيك إيمانا فأن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره أي إن جاءه إيمانا قال قوم بمدي الله سبحانه وتعالى Allah sifori mo hore mo dum ko sifori hore mo ko fof ci forada non Allah subhanahu wa ta'ala tabintilani hore mo ko fof tabintilana dum Allah subhanahu wa ta'ala won ina malaikaaji Allah subhanahu wa ta'ala halala Allah sifori malaikaaji e wa rusulihi enela dum mum ne ko xono non yidi fuddode mabbe yaadi timmode mabbe wal yawmil akhir e nyaloma chakkiti do jomum warta wiide yoga e yoga e hefere wobbe no wi e bi caggal go inde darangal ala so timmi jomiraado wi da amal ladina kafaru allan yubasu qul dale wa rabbi latubasu summa latunabba annati ma amiltum wa zalika ala allahi yasir go inde fodore ko moddi he e ko boni an ko hemma e do aduna rungu fof go ina dum ko allah woni fadanno do ma dum Annabi sallallahu alaihi wasallam wi kala ko hebi bingel adama do e do leydi ko Allah fodanon so biya Allah be fondendi ha be torlima hunde wotere
e mbama torlir hay hunde subhana ta ufuk Allah subhana wa ta'ala feccal ma so e ndendi haade nafir ma hunde e mbawa nafirde ma subhana ta ufuk Allah subhana wa ta'ala feccal ma e do gede jeegon ko de ngoni e imanagal gotelen bo dalil modum ari e deftere Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah ya Allah hukumelen hedde e imanagal de wondo imanagal ina ti so bingel adam hebi imanagal tan ko yilete ko ko timmi ya Allah hukumelen imanagal de hulde Allah Allah de Allah ya Allah subhanahu wa ta'ala hukumen himmirde sabweji labi ye en gandira Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar Allahumma aj'alni min ibadika as-salihin. Assalamu alaikum.